بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتك أبرني daha jaga honoma bodowille musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñjayi ɓataake bindaɗo njeslaare tati seeɗto hitande ujunere no gasenayi ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambie guine e diaspora o kala moni pop ɗo heedi min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama duwaw en mbi alhamdulillahi rabbil alamina allah rokki men walde e jaam finde e jaam yo rokku men ñallude e jaam yo jaam duumo ya rabbi nde tawno jaam woni kala kallo jamala deƴre wonta ɗon neɗɗagu wonta ɗon peewal wonta ɗon dewal allah wawa duumade ɗon ɗum noon so allah rokkima jaam e galle ma e gurdiɗo ma e hoddiɓe ma e ɓernde ma an hoore maɗa nde tawno hen saaji ɓernde ma ne wasa hokkudema jaam wona e miijade ko booni o ko gaño am o yiɗa kam o koni ɗum koni cikkirɗa yimɓe ha wontanma ñaw wona ronki dañde jaam e hoore maɗa taw ko tumɗa ko kala wodani ɗum noon neɗɗo yo ñaago allah jaam e nder hoore mum te tawno neɗɗo o e nder makko ne heewi fitinaji gonɗi nder makko haw itta ɗin fitinaji o watta ɗum hakkude makko e wodɓe ɓe wuurdi taw ɗum ala e ɓen woni koye makko yo allah dandu en hen eɗen nelde duwaw dendagal bandiraɓe men kala gam teskede ɗeɗo henno balɗe ko balɗe nguleki no feewi e nder leyɗele meɗen tenti noon lappol palol dande ngol lappol palol dande maayo ngol ha fayma dow jeeri ndi kono ne kadi ha fayma nokkuji goɗɗi kala ko wayno sénégal mauritanie ha to mali kono ne kadi ha e mocce gambi teskama nguleki mawki oɗo saaha mo gonɗen saabu hanki o to banggue diwan Fouta teskama toon hanki 45 ha 6 degré kono kadi banggue Fouta Mauritanie ha tenti banggue Seydi Babi ha faynma seeɗa nder leydi Mali teskama toon 46 degré eɗen gandi ko hunde musde no feewi saabu 46 degré eɗen gandi fasnata barme ko 62 degré ɗum no yo Allah faabo teskede hikka o kadi ko nguleki tigui kono kadi Allah tagɗo jiyaɗo mum o en moolima e Allah yo Allah dandu en kala kene adda e men caɗele e ñabbuji e rafiji kala hande o yewtere nde en teddiniri ɗum musidɓe men
giƴiraɓe men ɓe gurdunɗiren ndiɗo henno leydi taw kadi ko yaaɓe ɗacci en woni ceerno Hamidou Saar mo ganduɗa wurdama ɗo henno gurdam moƴƴam jokkodirama jokkodiral moƴƴam jangguidama wondama ɗannodama an ceerno Hamidou Moussa Sarr ɓene mbiyamo ceerno Hamidou Diariba tawite to aljanna yo Allah ɓeydu toon welede mum e ma ya rabbi kono ne kadi ceerno Ahmadou Sarr ɓene mbiyamo Amadou Samba Sarr Amadou Sarr mo ganduɗa neɗɗo moƴƴo Karay Sir julɗo tawetenoɗo Libreville Gabo gurdunoɗo gurdam moƴƴam wattidi to leydi France tawiteɗo hande o to aljanna kono kadi mo ƴimum tawiteɗo guenale dulmaji yo Allah subhanahu wa taala ɓeydo moƴƴandema toon to aljanna illiyina ya rabbi kono ne kadi ceerno Dawouda Samba Sarr woni Dawouda Sammus tawite to aljanna kono ne kadi Dawouda Alhassane Sarr kamɓe Fadimata Dawouda onon pop welede jomiraɗo e moon kono ne kadi ceerno Adama Kane ɓuɗɗolirde cobbal e kono ne kadi Hamidou Thioune ene wondi kadi musidɓe tedduɓe ene wondi kadi sohna Rahmatullahi Sarr woni Rahmat Ilyas ɓeɗo kala teddinirama hande yewtere nde ɓe tawiteɓe to aljanna alhamdulillah ene pormina e guesi mumen yo weluya Allah duumo e moon ɓeydo e moon nde taw noon wurdunoma ndi leydi gurdam moƴƴam pewɗam on jeehi kominen de tawoyte moon yo Allah moƴƴana men ko adina men jahata ya rabbi jeehen ha to Abdallah ɓennen France taw yen toon banimen debbo sohna Fadimata Thiam e joom e galle mum woni sukaɓe muɗum duwono ɗen tokara men ceerno Abdoullahi Thiam mo ganduɗa ko guiɗe men jiɗɗe men jaltuɗo aduna min duwima nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e moƴƴere mum e nemo mum e makko ya rabbi tokaram ceerno Abdoullahi Thiam tawiteɗo hande to aljanna sohna Fadimata Thiam debbo mo Abdallah tawite to leydi France mi duwanima baɗiraɓam kala kono kadi mi duwanima sohna Aissata e joom galum e sukaɓe mum kala ya rabbi en calmini dendagal bandiraɓe kala kono en duwanima dendagal maɓe julɓe kala ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama mi duwanimama mi ñaguimama duwaw ko gowɗa duwanademi kala yo Allah ɓeydan men jaam ɓeydan men nema o ya rabbi ceerno Khalidou bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garani jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum won ema en jetti Allah Allah gartirɗo en e oɗo subaka hande gam jokkude jewte men ɗo gownoɗen wadde en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala en gardini e ɗin calminali tedduɗi ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna hidawliɓe yaaɓe mabɓe notoyade jomiraɗo yo Allah hebbin e mabɓe yurmede mum kamɓe mayɓe julɓe kala jinnaɓe men heddiɓe dow ndi leydi en ñaguima Allah yo Allah dasanɓe balɗe ɗe ko juuti yo Allah ɓoynu duuso mabɓe barke annabi sallllahu alayhi wa sallam wondude cellal wondude kisal e nden ka Allah en calmini guiɗo men ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye en calminimo kattude calminali en calmini galle o kala en juurimomo en ñaguimomo du'aw en duwima nde Allah ñimnatamo ɗon Allah ɓoyna duuso makko e ɓesgu he so ɗum ɓenni en calmini kaw men sehil men ceerno Khalil Mbaye en ñaguima Allah yo Allah hebbina makko cellal ko ɗon calminen guigui meɗen sehil men ceerno Abdullahi Khalilou Seydi Mbaye
en calmini ceerno ahmad tidiane sakho e kaw moustapha kamɓe kala en calminiɓe. so ɗum ɓenni en calmini yiɗɓe meɗen to tarab hono hajja dieynaba ba en calminimo no feewi kanko e hajja tarawore to moropa en calminiɓe no feewi. kono en calmini mawɗo moƴƴo jawarel ko ɗon kadi calminɗen aissata ndiaye nias ɗon calminɗen mariame tagourla mawɓe moƴƴuɓe Allah yoɓon moƴƴere. en calmini dieynaba konté ha to dondu a jarama mbaɗa heeɗo fokkuluji ma saaha foof calminalma ne jetto e duwuji ma kala a jarama. en calmini bano sow nanne mi heeɗima calminal ma sar Abdullahi Saar. bano sow wima ya ustu ko toñata sosoɓe ko waɗa tampini ɓe. ɗum noon en calmini bandiraɓe men foof e musidɓe men ko ɗon calminɗen Habi Wadde en calminimo no fewi ha to en nawtimo ha to zone villiers en calminimo no fewi. en calmini Houray Ndiaye ha to Mauritanie. en calmini mawɗo moƴƴo Nayru Lam en calminimo no fewi. kono en calmini Dieynaba Thioub gonɗo Sababu. en calmini Baba Samba Gueye e nene Manguel Gueye banam debbo Rahmatullahi Gueye. en calmini Baba Abdourahmani Diop kono ko ɗon calminɗen gorgol Batuli en mbimo Seydi Camara calminiɓe no fewi. kono ko ɗo calminɗen ceerno Nourou Diallo ha to Moropa guiɗo meɗen taw kadi ko sehil meɗen yo Allah yoɓ moƴƴere. calmini ceerno Ahmadou Diako ceerno Ahmadou Talla toon to Serji e cuddiɗo mum sohna Fadimatu se mbimo Seydi Dia. kono en calmini ceerno Mamadou Anne ko ɗon kadi calminɗen mawɗo moƴƴo o banimen debbo hono Hawwa Sy. ko ɗon calminɗen kadi Fatimata Hamidou en mbimo Seydi Sy ha to Wodbere. en calmini gendarmerie dental yiɗɓe ceerno Khalid Abdoulaye Sy hono Moussa Silla en calminimo no fewi. en calmini dental ngal kala hay goto en keddani kono en calmini dental yiɗɓe ceerno Khalid Abdoulaye Sy e ceerno Abdullahi Saar en calminiɓe kamɓe kala. kono en calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hay goto en goppani. en calmini groupe Yanabi e gardogol Ousmane Seydi Ly en ñaguima Allah yo Allah sembina o sellinma. kono en calmini gouverneur mabɓe o hono Haw Konté. ɗum noon Seydi Saar mi artiradema konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. en jejjitta bani men debbo noon hono Kadja Mbaye ɗo Sanowa ɗo yo Allah sembine o sellinma barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon Seydi Saar bisimilla. min calmitimama Seydi Sy ɓe calminɗaɓe kala e dow ɗemɗe mabɓe mi salmitimama min mbiya wurkisa ani dendagal hettiyankoɓe kala kay mo hetti ɗiɗo sawtuwuji kadi yo andi salminama calminali gonɗi e nder ɓerɗe e woni hen ɗomin deƴƴi ɗo ko ɗon calmina. ɗum noon an mo nanani indema o wat a haalama ɗon teni kadi duwa o mbiya amina ya rabbi ma Allah humto hajuma o ya rabbi. alhamdulillah ceerno Abou Baydi Kaw ha to calima ɗo ani sehilaɓe maɗa Camara e Amadou Samba e kononne kadi e dendagal yaadiɓe maɗa mi salminiɓe mi juurimamaɓe mi salmini galle ma kala e suddiɓe ma e ɓesgu ma kala ya rabbi. hande o noon eɗen gandi Matam ne jogui 46 degré 46 degré. Matam e Kaffrine e Bakel hande ɓuuri wulde e nder leydi Sénégal. ɗum noon ko nguleki mawki eɗen mbawi surde sukaɓe e nayeɓe kono kadi mataw ko noon tan Allah hoddiri kono eɗen gandi nguleki ne ɓurti yo Allah won ballo. ceerno Khalid Abdoulahi Sy gonɗen koye Ibrahima acci joom suudu mum e désert acci joom suudu mum e désert way tan kono gara ha e hakkude ceene tan gulɗe jaw goɗɗuɗe
goppaɗon galle ma jahani no pamirton acci joom suudu mum e désert ɗo ndiyam ala ñamde ala taw kadi fawi ɗum ko dow yamirore jomiraɗo taare Allah ko ɗon tigui jaraten ceerno Khalidou bisimilla. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي سار مسلمتي ماما mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma a jarama no feewi en jetti Allah Allah gartirɗo en ɗo ngam addande en jewte ɗe gownoɗen addande bandiraɓe ɓe en jetti Allah no feewi alhamdulillahi rabbil alamin ɗo mbiɗa ɗo Seydi Sar ko ɗon tigui jarannoɗen e hoddira Allah e bawɗe mum annabi Ibrahima o nawi yummen Hajara ha to Makka woni hande ɗo o ɗacciɗon yummen Hajara o ruttima o faati Sham to ɓe gumminoto e hoddira Allah e bawɗe mum yummen Hajara jabri Allah caggal nde annabi Ibrahima wi ko Allah yamiri ɗum yo adduɓe ɗon yummen Hajara felliti pellital timmugal caggal o andi ko Allah yamiri ɗum annabi Ibrahima omo jaɓi Ibrahima omo jaɓi Allah kala ko ummori to Allah yetti Ibrahima fawi ɗum e dow makko kala no muusiri omo jaɓira ɗum Allah subhanahu wa ta'ala kanko yummen Hajara ene nangue ɗo neɗɗo debbo foof bawɗo wonde joom galle ma so tawi o yamirima yamirore a peesi yamirore nde a tawi yamirore nde ɗo de yaltani lawol Allah waɗ yamirore nde sa waɗi yamirore nde tan an gonɗa ko e rewde Allah sa woppi yamirore nde gonɗa ko e wofde Allah sibi Allah ne yamiri ya ɗofto joom galle ma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ne yamiri ya ɗofto joom galle ma ɓayde kay ko yamiri ma ko sertani e yamirore Allah o yamiranima ko boni o yamiranima ko ganduɗa ko Allah yiɗa ɗum noon so yamirima ko Allah yiɗa ɗum kam ay goto yamirtama ɗum ya ɗoftomo wadde kala ko yamirma so tawi tan aɗa andi yaltani lawol Allah ɗoftomo wadde yummen Hajara ko noon waɗi ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy ɗo kalɗa ɗoftade ene jeeya e gueɗal ngal ganduɗa ballowal neɗɗo foti ko debbo ɗoftade joom galle mum foti ko ɓiɗɗo ɗoftade jinnaɓe mum foti ko almudo ɗoftade ceerno mum foti ko miñiraɗo ɗoftade mawnum ha tenti hande ko saɗi ko hande miñiraɓe gonti mawniraɓe ɗo miñiraɓe nuskini mawniraɓe mbaɗi mawniraɓe godani jokti konguɗi jogui peeje e miijoji men jeehi gaddi sikkitare aɗen ɗon buɓɓare wona tan ɗo ɓiɗɗo sikki ɓuuri baaba dattima jinnaɓe mum to banggue haqilantagal to banggue neɗɗago to banggue foof juumi buɓɓi artine dicci ɗo debbo hande natti heɗade joom galle mum natti teskade konguɗi joom galle mum natti ɗoftade ngol konngol hayso noddama arata noto tan hayso nelama neltata ko ɓiyum walla goɗɗo eɗen gandi ɗonne kadi goɗɗum saabu ene jeeya e gueɗe ɓurde wawde wallude debbo to banggue dañde barke teskade saaha joom galle ma guilay ko wayno ittandemo cegineji makko walla ɓattademo ittandemo ne gueɗe tuudi koyɗe makko walla wuppandemo comci ɗi o juldata ɗi o rewrata Allah hayso masiŋne woodi an hoorema barkinoroɗa ngam ɓesgu maɗa ɗeɗe gueɗe kala hanki rewɓe moƴƴuɓe ene ɓattoro ɗum ene malloro ɗum faade Allah subahanahu wa taala beele jibina
mo inde mum haalete walla jeynotoɗo e windere kala ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe ɓurɗe teskinade kono kadi foof kadi ene fawo e dow jaɓɓal debbo jaɓɓal gorko nde tawno fulɓe mbi so tawi rewandu riddi sagata yi koye jaɓɓal mum gorko ni so woni gorko moƴƴo dariɗo leydi no kalɗen hankkini taw ko timminɗo gueɗe sarɗi ha timmi tan ene wawi debbo o kañumne wannamo gueɗal timmugal ɗo miijiɗen sira yaye mum ɓuucotoɗo jungo joom galle mum sene salmina joom galle mum dicco ɓuuco jungo ngo so fate makko yettamo jaramo ko garmi e juuɗe makko de alhamdulillah mboɗo yetti Allah subahanahu wa taala ɗum koye ɓuuɗal wona neɗɗo kala so fini ne foti duwonade joom galle mum on ñamminoma jarnoma bannowoma anne kadi gorko nde pinɗa foof duwona joom suudu maɗa keedanɗoma e ɓesnude e moƴƴere e yaajede kala ceerno Khalidou Abdullahi Sy yummen Hajara heddima ɗon e yamirore Allah caggal duwaw makko kanko baaba annabi Ibrahima holno Hajara wurde ɗeɗo hen ceene mi salmitimama laawol gongol Seydi Saar en jetti Allah no feewi en calminiɗo baba Sildu Mbocc en mbimo Seydi Mbocc yo Allah das balɗe makko ko juuti wondude e cellal kaw yaya kadi en calmini ɗum Seydi Saar yummen Hajara heddima ɗon e yamirore annabi Ibrahima caggal kadi nde Allah yamiri annabi Ibrahima o jaaɓi yamirore nde annabi Ibrahima kañum hooti to ummino to ha addimo ha ɗon woppimo ɗon hooti to ɓe gummodino to ruttima to sohnajo mawɗo o hono yummen Saratu en kaali o ari ha o yorti e cangol ko ɗon o duwi o duwani joom suudu makko mo woppiɗo joni o hono yummen Hajara e ɓinguel mum en kaalino duwaw mo duyno hanki caggal ɗum o ɓenni o hooti kanko annabi Ibrahima caggal ɗum yummen Hajara heddima ɗo Makka woni joni ɗo kono e on ɗon saaha hay goto alano ɗo leydi Makka ɗo Makka hande woni ɗo ɗo Makka hande woni leydi mawdi ɗo Makka jeheteɗo o to hajjoyte to saaha mo kalten joni o ko yummen Hajara tan e ɓinguel mum gonno ɗon hay goto goɗɗo tawetanoka ɗon e on ɗon saaha hade mabɓe arde ko pettum peral hay goto alano ɗon gila ilam ɗufan ilam annabi Nuhu ɓennuno suudu ndu ɓamta fara dow hay goto hoɗano ɗon ko ladde pettum peral so wona nde annabi Ibrahima addi ɗon cuddiɗo mum e ɓinguel muɗum taw ko cuddiɗo mum biyeteɗo Hajara Hajara o notima inde makko sibi o feri o immima Sham o ali to woni hande ɗo wadde omo wawi wiyede Hajaratu e hoddira Allah Ibrahima hooti kanko Hajara o heddodima e ɓinguel makko omo jogui nduɗo hudu suru ene waɗi ndiyam seeɗa omo jogui ngel ɗo pañiyel ene waɗi ko ñaame kono wona ko heewi joni noon o woni ɗon balɗe seeɗa Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou ɗo kalten Hajaratu ɗo wone ɗeɗo henna ceene en calmini ɗon oɗo henna bandiraɗo debbo tedduɗo woni Hajja Dieynaba Ba debbo mo Ciloñ ko noonne kadi ɗo kalaten Hajara ɗo eɗen ɓeydi duwaw e yurmede kisal nde ɓeydoto dumade Aminata o taweteɗo hande toon to aljanna illiyina kono kadi Demba Gollogo walla mbiyen tokara men Abdullahi Gollogo gorko mo Sinthiou Bamamɓe neɗɗo moƴƴo suka jiɗɗo moƴƴuɓe jiɗɗo sernaɓe jiɗɗo dariɓe yo Allah ɓeydema barke ɓeydanima nema mum ya rabbi nde tawno ka guiɗo ka sehili no fewi Abdoul Tamboura ha toon to États-Unis d'Amérique bamum baydaji bamum almuɓe
kono kadi yummaɓe ko rahmatullahi gueye mi salmini tabara par ce que mi salmini joom galle ma no moƴƴi ya wuur ko heewi jiɗɗo jinnaɓe mum noon walata koye sadiade mum ha wetane duwono jinnaɓe mum yaltuɓe aduna ha waya ha ɗano ɗon sohna rahmatullahi gueye ya wuur ko heewi yo dusugo ɓooy ko noonne kadi mawni men tokarama sohna Haji Saar e dow indema en calmini dendagal mawniraɓam e neniraɓam e guiƴiraɓam e denɗiraɓam taweteɓe toon to leydi France dentaliɓe Saar Abdoulahi Saar mi rewni calminalima nde jettintaɓe kamɓe kala ceerno Khalid Abdullahi Sy yumma Hajara duumi e moɗon no wuurdi ɗon caggal ñamde ala yarde ala to banggue guura ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam en calminiɗo henna mawɗo moƴƴo hono Zeynabou Ba Hadja Zeynabou Ba to Tarab en calmini ɗon Ifra Ñang taw ko ɓe yiko musidɗo men no feewi kono en calmini satodiɓe makko ɓe foof hay goto e mabɓe en goppani Seydi Saar kanko yummen Hajara nde o woni ɗon balɗe ko joguino to banggue ñamde gasi ha laaɓi ko joguino to banggue yarde gasi ha laaɓi ndiyam makko gasi ko yaranno ñamde makko gasi ko ñamanno e ko yaranno foof gasi ha laaɓi kanko annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam e hoddiro Allah e bawɗe mum gasi ha laaɓi o yiɗi dañde koɓe ñaami e koɓe jari kanko e ɓinguel makko kono e on ɗon saaha ala foof ɗo ndiyam tawete e saraji ɗo ɓe koɗi ɗo hankkadi heddi o watti yadade e saraji ɗo ɓe goni ɗo omo yiilo ndiyam o yeehi o yirlima haw tampi o ronki dañde ndiyam kanko yummen Hajara ko e saraji ɓiɗɗo to leliɗo noon o yirlotno o ronki dañde o watti yaade haw woɗɗoya seeɗa o ronki dañde wona ɓiɗɗo leggal wona beelel wona hay leggal keccal e on ɗon saaha toɓe koɗi ɗo ne yoori ne wi kon a dañata ɗon ndiyam a dañata ɗon ko ñaame ala foof ko dañata ɗon o yiilima ha o yeehi haw watti woɗɗoyde ɓiɗɗo o so ɓooyi kadi o arta o ƴewto ɓiɗɗo o ndaara ɗum kadi o rutto Seydi Saar o woni e on ɗon façon ndin ɗon mbaadi ha o tampi o ronki dañde caggal ɗum noon e ko yiiloto ndiyam ko omo ronki dañde ha o soyni hayre wotere mawde o ndaari lesa hayre nde o sikki ko ndiyam won toon ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle est ce que Allah kala ko yiɗi wadde waɗat tene baɗal Allah laatoto rutto wonta kadi moƴƴere Allah ni holla neɗɗo e kala saaha o jarriba ma ƴewdo ɓernde ma sa bawɗo muñje muña sa wawa muñje ko ponnoɗa hebde ko kayita goɗɗo totte nawa ɗum noon muñen Allah wondi koye muñɓe ɗon ɗo wi Allah de ko muñƴo saabu sa ƴeewi an ko ñallata wadde e gurdam makko ten Allah ne muñanma on wawi tan nangude fofanduma pifoɗa ha maya o wasa nangude mbewa e leydi he gofa hen Allah mbaɗa hen ko beeleɗa omo muñanma an donka muñje teno o wima kadi wondi koye muñɓe teno kanko muñƴe guila ɗon fuɗɗi yande est ce que ceerno Khalidou jetten Allah no feewi jetten Allah no feewi ɗon ɗo pinata tan ɓiƴaro biñ maɗa hanki yumma ƴogo yenno ko woyntu
waɗa ran to banggue bagal ñalla sefde waala sefde ha juuɗe bona hande a fina tan ɓiiƴa robiñ ɗeroj ndiyam saama ɓiiƴa robiñ lorɗa ɓanduma laaɓa ɓiiƴa robiñ guppa coñci ma ha laaɓa jetten Allah ɗum ɗo fof ko nemaji mawɓe men ko nemaji annabaɓe meɗen ko duwuji mabɓe ɗiɓe duwi Allah newnani men hanki yiide ndiyam ne sati oɗon gandi kalami ko kocca beñuwar ma aɗa ƴogoyata ha woyndi hoori joɗɗa ha woyndi ɓulta aɗa sefa aɗa ƴoga sa yettima kadi cigga oto teɓe nenne nadde oɗon gandi teɓe nenne hewɓe puntama ɗo yo Allah won ballo ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere mon buuɗal yurmede alhamdulillah jiilaw ndiyam o soynima hayre mawde ko tawi ɗon ɗo hayre ɗo ceerno Khalid. mi salmitimama laawol gongol Seydi Saar en calmini mawɗo moƴƴo Mariam Tagurla Aissata Ndiaye Niass kono en calmini mawɗo Jawarel e hoddiro Allah e bawɗe mum Seydi Saar o soynima hayre mawde kanko yummen Hajara caggal nde o yiili ndiyam koɓe jari kanko e ɓinguel makko o ronki yitude o soyni hayre mawde o fayto hayre to nde o soyni hayre mawde nde o weddi guite makko e lesa hayre he way kono ko ndiyam o soyni toon ni o sikki ko ndiyam o dogi o fay toon ndeke ko merere eɗen gandi so tawi nangue wuli tigui rigui hen saaha aɗa weddo guite ma tan ko wayno so tawi koye goudron gonɗa cikka ko ndiyam woni ɗon waɗi to Allah wiyata Qur'anul Karim kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a cikkata ko kala coyni ɗum sikka ko ndiyam woni ɗon ha o yetto ɗum ɗon o tawa wona ndiyam kanko ne yummen Hajara o felliti yaade ngam ƴeewoyde ɗum ɗo so tawi ko ndiyam o yaɓɓi koyde makko o yeehi ha o yetti hayre nde ha o yetti ko soynotono ko o tawi wona ndiyam woni ɗo nde o tawi wona ndiyam woni ɗo o felliti ngabbude e nden ɗon hayre ɓayde kode towde o fooyo o ƴeewa so tawi omo wawa soynade ndiyam e saraji nden ɗon hayre ɗon noon o fuɗɗima woddude ɓinguel ngel seeɗa o ngabbi e nden hayre o fooyi bangeji nayyi foof omo weddo guite makko omo niwno omo ƴetta jungo makko omo fawa e dow guite makko ngam wawde yiide ndiyam wallitorade banggue nguleki nangue ha wawa yiide ndiyam o ronki yiide ndiyam e bangeji makko foof o fuɗɗima tampude o ronki dañde ndiyam nangue ngue no wuuli omono oppito ɓinguel ngel hakkille makko kadi ina toon aɗa andi ɗum ɗo ko tampere mawde no fewi no weddotto guite makko ni kadi ha o soyni o to banggue hayre wonde kadi o daari lesa hayre nde way kono ko ndiyam woni toon ni ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou merere funti hewɓe ha tenti noon onede ɗomɗuɗo no fewi no woni e nder ladde ɓuuri wawde wadde koye désert walla e goudron walla e karaji coynoɗa tan wayno beeli ndiyam jiyata woni merer fulɓe mbi ɗum ɓiɓɓe nangue so nangue yeehi ha wuuli tan ɓiɓɓe nangue feeñat e dow leydi ndi ha ɗeɓa wade no ndiyam woni ɗon saari ha yettima no Allah wiri ni a tawatta ɗon haydara est ce que Hajara ceerno ngal muñal Allah ne jangguina men ngal ɗo muñal de ko barke yaltata hen woni annabi sallallahu alayhi wa sallam ngal muñal de wonko ngal jibinta moni kala nana waɗa ɗum jamma e ñalawma moni kala hande nana yoɓamo kanko oɗo hennaneni min Hajara ɗum noon muñen
hey mon rewɓe tinnoɗe ballitirɗe muñal ballitirɗe muñal no moƴƴi e hey men worɓe enenne kadi ballitirɗen muñal aduna o muñen aduna ko muñal tan fulɓe noon mbi mo muñani cuurki heɓata ƴulɓe kono hande yimɓe ko heeñiɓe deseɗa joni joni tan ya heeb foof joni joni deseɗa joni joni ya heeb leeso joni joni ya heeb almoir joni joni ya heeb baye joni joni ya heeb télé joni joni ya heeb kala comcol jaltugol joni joni ya heeb kala faɗo jaltugol joni joni ten joom galle ma ko ndemowo walla joom galle ma ni ko ɗanniɗo ala haydara fayi koye lewru ko fayi makko ne teddi fayi makko ration so lewru maayi o yoɓama so itti ration galle o itti kanko wuurdi ko heddata ko haydara cikkawma jogui saabu kala nanɗo inde Europe walla Amérique walla yoga e leyɗele Afrique sikka ɓe ko gaynuɓe golle taw jomum way tan kono an pinowo e galle ma dawa guesa walla dawa golle ni aɗa arta juuɗe ɓole ha lewru maaya so lewru maayi ƴeewa ko fawi e joom domum ko foof ƴeewa ko fawi e dow jomum ko foof so yaltini ha gasi an joom haqqillo sa miijima tan a tawɗo o tiiɗani jungo de o wondi ko ala wondi ko ala ɗum noon yo Allah rokkumen heƴodirde hakkude men goto kala muña walde leeso leydi e walde leeso dow ko ya fine jaam tan pinene jaam alhamdulillah dokkodiren jaam hakkude meɗen gorko rokku jaam surma jaam debbo rokku jaam galle ma jaam so jaam woni tan muñal wonat inchallah est ce que ceerno Khalidou Abdullahi Sy est ce que Allah o mono doga hakkude kaaƴe ɗo ari kala o taw ko funti o artinde ga hayre o soynima nde to hayre kadi way kono ndiyam kono funti accani sabu aɗa andi powal ɓe ne mbiya dembayal meeɗi yaade ha fotte bojel wi boyel ayin ndiya pundi ni jeyata to nder jirwi woni toon tan kadi ko beyi nan to tan ifñe kame lellini ñaame ha ɓoyno no laari kanko hoorema toon o iwno yippundini toon nden noon nde gonga de o rutti o tawi nde ko feere haydara ala tede kanko onno ko funtude bojel ceerno Khalidou Abdullahi Sy omo doga hakkude kaaƴe o ruttima nde hayre holko tawi ɗon kadi mi salmitimama Seydi Saar to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam mi weltanimama no fewi en calmini ceerno Mamadou Kane ceerno Mouhamadou Diallo ceerno Mahmoudou Ba Alhassane Ndiaye ɗon ɗo Tarab Seydi Saar e hoddira Allah e bawɗe mum kanko yummen Hajara o weddi to guito makko mbiɗen o soyini toon hayre wonde hayre towde o miiji ɗum ɗo ko ndiyam foti wonde taw o daari less mayre taw ndeɗon hayre tottimo hono ko ndega hayre tottunomo ko kanko oɗo yummen Hajar o telli kadi o dogi o dogani nden ɗon hayre ɗimmere o yetti nden hayre nde o yetti hayre nde tan e hoddiro Allah o tawi kadi ko ƴeewanno ko daranno ene hollamo ko ndiyam o tawi wona ndiyam o waddi e nden hayre kadi hono ko wadduno e ndega hayre ni Seydi Saar o ngabbi e nden hayre ngam fooyade kadi bangeji goɗɗi ɗi ene gasa caggal mayre o to bangi wasara wadde weedu walla ko nandi hen wasata woda ko yi toon o weddi guite makko bang yo bang o ronki kadi yiide toon ndiyam walla ko ene addanamo yaade toon ngam ƴeewoyde joni noon o ronki yiide ɗito bangeji kadi ndiyam o wedditi guite makko kadi bange mo ummino o kadi o soyni hayre nde o ngabbuno nane nde nde ngadi adino ngabbude nde o soyniti nden kadi o daari less mum taw o regni guite ɗe ha jetti less kadi ɗum tottimo ko ndiyam woni ɗon ete eɗen gandi ko toon o ummino kono noon nde won noon ko tampuɗo hen saaha omo ronka famde ni wona e gueɗe so wonano ɗum kam so wonano tampere jaggimo omo fonno andude ko e ndeɗo hayre ngabbunomi nane haade mi adda to gonmi joni ɗo kono tampere nanguimo kulol nanguimo
hakkille makko jiiɓima wala wala ko yeri o tampi o dañani ɓinguel makko nden to omo woppi ɗum wona sago makko ko ronkere te kadi o yiɗa hoodde to ɓinguel to taw o dañani ko yarniguel tampere heeɓimo no fewi jaam hade dañede koma tampere wooda o dañi jaam kono tampere adima ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que machallah musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna dilini ɓandude dilini ɓernde dilini ɓernde miccini moni kala ene wayni ene yurmini ene rokkuma an hoorema muññitade ko guurɗa ko foof sa heeɗima ɗo tan an hoorema a andat kecce puyɗe tan ɗe tikkintuma ɗe iwat teni ha o ñalawma hande wonɓe e nder nokkuji men ne guuri ɗum walla ne guuri hono ɗum walla ne guuri ko ɓatti ɗum ko wayno wonɓe koyaɓe ɗo ndiyam ala neɗɗo fina haɓɓa saren mbabba yaha kilométre uji no foti no wambi ɓiɗɗo e ki nguli ki 46 degré ne ƴeewoya ndiyam wonɗo heddi ha hande nguli lappa ɗum lappa ɓiyum baba soggi bortel walla jawguel fayi wuuro yeeyoyde galle defoyta ko hedde kikiɗe sukaɓe heegaɓe ɗomɗuɓe ɓe gona loototoɓe ɓe janggani jangguinaka ɓe gona safraɓe rewɓe wonɓe e nder ladde yeebaɓe est ce que ceerno Khalidou Abdullahi Sy kaaƴe ɗiɗi merere ɓiɓɓe nangue nana funtamo omo waɗa yagara gam ɗaminade nde tawno neɗɗo so tampi ɗaminto tene jeere kala ko ɗaminiɗo eɗen gandi e nder tarihaji histoire uji debbo goto moyɗi ronkude dañde ko ñammini ɓiɓɓe mum jammari ɓiɓɓe ne goya heege o jaggi barme o fawe jeygue o waɗi hen ndiyam saaha kala o irtikino o hippa saabu wala ko ñaami ten sukaɓe nana goya heege o wiya cabbo ɗe joni mi defta ha sukaɓe ɗani kisa o toggiti barme o rufi ndiyam ɗam o leeli est ce que Allah an noon ñaama ha keddandu fa jima e ñamde ñaama ha keddandu fa te wonmo ñamani nanɗa jooɗi yetto Allah ceerno Khalid Abdullahi Sy taare Allah omono doga hakkude kaaƴe ɗiɗi omo waɗa yagara nde tawno Allah sene rokkuma ene jogori waɗandema ne joguiɗo rewnata ceerno Khalid. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini musidɗo men Amadou Ɓan ñamowo ñebbe omo tawe ɗo Paris ɗo 19e en calminimo no fewi yummen Hajara o tellima o arti e hayre ɗimmire he hayre nde o adino ngabbude nde o tawi kadi ko yino lawol gongol ko kadi wona ndiyam Seydi Saar ngam raɓɓiɗinde haala o ngabbi kadi e nden ɗon hayre kadi gongol o soyniti hayre kadi nde o tellino joni nde kadi o dogi o faati toon kaaƴe ɗe goni e funtudemo kanko yummen Hajara kala hayre nde o yetti o weddi guite makko ala ɗo yiyata ko nandi e ndiyam so wona nde guite ɗe garti e ndega hayre nde o wonno e mum kaaƴe ɗe goni e waddemo jabtel eɗe puntamo nde o ngabbuno adinde nde o dogi o fayi e ndeya o immiti toon o arti e ndega taw ko kaaƴe ɗe kollodirtamo wonde minen less amen ene waɗi ndiyam o ara o taw ko merere wona ndiyam joni noon lofuuji o dogi ɗon ɗi ko laabi jeeɗiɗi o adino ngabbude koye hayre o sakkitori nde to hayre o rutti ndega hayre o sakkitori nde to o dogi ɗon lofuuji jeeɗiɗi ko nden o datti taw o tampi hankadi kanko yummen Hajara taw o tampi
ala ko wadde wannatamo noon so wona mbete omo wawa dañde ndiyam. omo lorlikino e Allah subhanahu wa taala mbete omo daña ndiyam. o woni e duwade omo nodda Allah e ko dogata ko ɗum waɗi sababu o ñakkuno ɗon ngo lofuuji jeeɗiɗi o yano ɗon ɗin gonti wajibu hande e kala kajjoyɗo. hayre nde o waɗino ngabbude nde nden woni safa. hayre nde o sakkitino ngabbude nde ko nden ɗon woni marwa. kala jaaɗo hande hajju o doga o ñakkat ɗon lofuuji jeeɗiɗi o adorto ko safa o wattinoto ko marwa. non Seydi Saar mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata hande so Allah jaaɓi ha Allah hokken hawde janggo jokken yewtere men annabi Ibrahima e galle mum so hawri e welede Allah. en ñaguima Allah yo Allah hokken naftorade ɓeɗo annabaaɓe sirruji moftide e mabɓe e moƴƴere moftide e mabɓe e gilli Allah e mabɓe yo Allah ruf ɗum e meɗen taw ko enen julɓe ɓe foof kala goto e men yo wot ko Allah itti e mabɓe rufa e muɗum. yo Allah tas en e barkeji mabɓe. en calmini julɓe ɓe foof kala ɗo ɓe mbawi wonde en ñaganimaɓe e du'aw nde Allah moƴƴantaɓe gila e aduna ha e lahara. yo Allah suur en sutura mo huncatako barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. ɗum noon mboɗa andi ko ɗo gaccanmami ha Allah hokken hawde janggo kono mi duwanimama noon Seydi Saar mi serata e noddandema Allah gam o addanma jet privé kadi mi ala hen miijo taw ko miijoji ɗiɗi ene wona wonata ala ko miijo woto tan joguimi ene wona Allah ala ko ronki inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ala ko ronki yaawa noon walla leela kono mbeɗa jogui ɗamamuya timmuɗo to Allah subhanahu wa taala yo Allah jawɓigin on ɗon jotto inchallah mbo jigonɗama kadi yo Allah rokke ko ɓuuri ɗum kadi amin ya rabbal alamin taw jet privé o ko gueɗel tokosel nguel Allah ne wawi ɗum yo wat ɗum barke annabi sallallah alih sallam aɗa handi hen kadi mbiɗa handinma hen inchallahu taala yo Allah wat ɗum. mi salmini galle mi salmini madame mi salmini sukaɓe ɓe mi salmini bandiraɓe men toon foof Seydi Saar ɗum noon yo Allah hokken hawde e janggo. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ثم سلم على النبي أموني يفنو مني الله تجيتغو أبرني داها تجاك هنما ورد مني الله تجيتغو أبرني داها تجاك هنما borado winde yima bengolle na yodenga me jamaji binede borado allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina ya rabbal bayt ya rabbal kaaba ya rabbi a jarama ceerno Khalidou mi wi amina ya rabbi amin ya khaliq ko o de woni tagɗo en konnuɗen hakkude jeere walo mi wi amina o goto deweteɗo goɗɗo wodani ceerno Khalidou ko ɓernde wotere joguimi meeɗa jogade ɓerɗiɗi mboɗo hen mi ala hen meeɗa wadde so yi mboɗo hen tan mboɗo hen so yimi ala hen tan mi ala hen ni Allah tagirimi ɓernde nde joguiɗa a feccani sikki Allah addat ɗumo minne kay hunde ɓernde joguimi te Allah addata ko ɓuuri ɗum so Allah jaaɓi ma Allah addani ko ɓuuri ɗum kala kadi keɗiɗo biɗo amina ma Allah addani ɗum ko ɓuuri ɗum minne kadi so haaji jomiraɗo ma addani en ko ɓuuri ɗum inchallah saabu hande Allah addi jet privé o mbiyata o aɗa France mbiɗa Sénégal
eɗen jewta Allah ne waɗɗina ɗum e jet privé o ene nawana ɗum moni kala to woni ene heeɗo alhamdulillah ko nema duwaw ma o moni an leliɗo e suudu ma gonɗo e golle ma ɗo gonɗa kala windere nde e nokkuji lobbiniɗi goɗɗuɗi ɗi yarantake balɗe ɗiɗi yarantake balɗe tati sona taw ko laana ndiwowo joni joni Allah waɗɗina haaɗulaji amen e oɗo jet privé yettoma kettoɗa kalɗo gonɗa yettude Allah daaɗe amen ɗe naati e nokkuɗo ganduɗa koyɗe amen jaɓɓata toon ha abadan jet privé o yettini amen toon alhamdulillah ceerno Khalil a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi kaw Yahya noon ne salminma téléphone makko koko yeri ndiyam ha ɗomɗiti téléphone makko koko yeri ndiyam ha ɗomɗiti ɗum tagi oɗo dumuna kala noppi makko e huno ko fofti guite makko koko pofti darde écran o noppi ɗi koko pofti heɗade ɗemgal ngal koko fofti haalde e WhatsApp saabu téléphone makko koko yeri ndiyam ha ɗomɗiti omo salminma no fewi noon Baba Silde Mbodj jinnaɗo moƴƴo tedduɗo korsuɗo bittowo joom wittoji laftuɗi bittowo noon ay gandal ko ne sallam wi ko tan ɗo jibinoɗa tan ha mayde neɗɗo diwata gandal mi mawni mi natti wawde remde yo mi mawni mi natti wawde yaade yo kono mi mawni jafo ɗon mi mawni mi natti yidde janggude ala jangde a janggat ha maaya kala nde pinɗa ma dañ ko jangguɗa sa wi an a wawi a wonta janggude tan ko ñande hen majjuɗa ko ñande hen majjuɗa jangde ko ha mayde Baba Silde Mbodj an musidɗo maɗa Abou Baydi Kaw mi salmini on mi juurima on ɗum noon musidɓe tedduɓe yewtere men ko ɗo haaɗi ha janggo so haaji jomiraɗo dande welde nde ñuuña ñaña weltina fittandu ko ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumgari Diaw tarikh belɗo o ha wawa hejje meɗen naftoroɗen ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy to kaɓirɗe to ha mbawde rewidade golle mon YouTube ko musidɗo men Seydou Abouba gorko mo Logo Sayba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen gorko mon dulumaji wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woroɗo winde nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango woroɗo winde jettoɗe godani bakan kala kala juulen mo sabum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa ko goɗɗo holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo